eyyi miɗe tawa e ɓeɗon par ce que chef de l' état ko waɗi ko no moƴƴi saabu addude yimɓe ha anda ko woni nafoore mabɓe ɗum noon ko moƴƴere tan min jiyata hen par ce que ɗum ɗo a andi ɗum ɗo addata caɗele e yimɓe kam so tawi ndiyam yahani e ndungu nan ara no addude caɗele te ɗum noon caɗele moƴƴani askane te ɗum noon tawi président de la république Diomaye Faye ari wino holla yimɓe no foti darrade e kanayoji ɗi e ɗum ɗo joof neɗɗo foof waɗa hen cuggal mum waɗa hen kadi junggo mum fewne ha moƴƴa taw so ndungu ari so ndiyam ari yaaha lawol mum eyyi ɗum noon woni sababu ñalawma o eyyi laaɓal ko celal par ce que ɗum ɗo sa yi ɗum ko moƴƴama par ce que ko waɗata ko waɗanta ɗum ko yimɓe eyyi yimɓe ɓe noon komi waɗatma taw ko ɓuural ma aɗa foti hen tawtereɗe mbaɗa hen juuɗe ma kadi celal no adda foof ko ɗum noon ɗum ɗo tawi omo yiiɗi wadde ɗum ɗo ha yimɓe foof wona laaɓal wone e saaha mabɓe ha tawɗal caɗele dañata so ndungu ari eyyi so fewnama ha paari woto yimɓe gaccu eyyi woto yimɓe gaccu par ce que yimɓe foof foti darade hen soɓi dari men tan ma moƴƴi ha ma inchallah